Banndiraaɓe, musidɓe moƴƴuɓe, tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe njiitondir, yo pelle fulɓe njokkondir tawno pulaagu. Goomu miijorde fulɓe winndere e gardogol Penda Dia, debbo mo baabaaɓe e wallidiiɓe mum, Goori Jool mo Juuɗe Jaaɓi, Ɗahiru Sal mo Boyinnaaji, Ibrahima Ali Ka mo Kaatote, Takko Saar, debbo mo Kayhayɗi, e Demba Wan mo Jowol, Amadou Kalidou Kan Wudduru, Abdoulaye Diallo, Agnam Goɗo, ene tintina maanditaare miijorde fulɓe winndere, teddungal daasetaake rondete, tan DSI, holno ɗum yaari? Haa ñande 3 colte hitaande 2025, ñalngu maanditaare nde. Tawi noon ndeen maanditaare rokka teddungal ko ɓe ngenndiyankooɓe tato, Alhuseyni Sow, gorko mo Niima, Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Funeeɓe, Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. So tawii noon a naatii, a jiimii e ngal ɗoo natal pattam lamiwal juɓɓinaangal, ma yii goobuuji ceertuɗi eddaaji. Goobu boɗeejo dow ene waɗa binndol maanditaare jam. Goobu oolo dewɗo heen o winndaa heen ko miijorde fulɓe winndere. Goobu bulaajo o ko hollude duuɓi 7 miijorde fulɓe winndere. Njippinen ndaardi men les, cooynoɗen kadi goobuuji ɗi les. Ma en njii goobu bulaajo woni ɗoon ko Huseyni Sow, gorko mo Niima. Goobu oolo ko Ceerno Amadou El Hadji Ly, gorko mo Ndulumaaji Fune. Goobu boɗeejo o ko Goori Jool, gorko mo Juude Jaaɓi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men. Yo joom jam, joom jamaanu, yo rokku en waɗde ko mbinuɗen hawrude nde ɗo maanditaare. Yo jam e cellal e kisal e ɓamtaare duumiinde ngon e denndaangal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe winndere. Banndiraaɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde kadi ko ñallal dewo hoore biir, ina hawri e 2 lewru colte e hitaande 2025, ndeen ka Allah e meɗen.